Jikanom konginema kedida konenema gila mema Kam limo legi tan ganna dem si mo kam ori si wala si wa si la maro Amir Amir ore santaw kon mi halal ma gide ay Amir o mjida mi gonde suka minen fo min cikkano kan etto kam res tellement minen keccimde kon kan iri kamen wonde kilif ƴeewa tan sehila on wonɓe caggal leydi kam fof mi desi min gonɗo ɗo mi risi ha ɗiɗi te kanka ha joni o sowa resi taw hobe dida an wa accu hala dida do ko min tan woni do di ayijit wala ayido goddo haali ko comme jum a jumani an tawi ɗum wona mi haalani ɗum sa mais kam yontide hollum o fadat noon te duuɓi ɗi ne jaawi lebbi ɗi ne jaawi taw o fadani hay goto bon sana walla e duwaw tan te mbeɗa andi kadi o sowa yiide mo yiɗi taw quoi peut-être ɗum taminna hen wona debbo fof yiɗi quoi kanko yiɗi ko hande en saɗi yiɗi wonade ñamade yara an haɗa andi min mi hattinani probléme kono min e to tam wallahi mi hen miɗa hirsi sa dara damgal wuuro e heɓa kam je boutique sax mi yahata miɗa yimɓe ganda mi arti ɗo an kam ko ni tan goppirteɗa nelle ka est ce que koye ma fuɗɗi ceergal gila dawa dawi ko ɗo tawɗen ɗum ceergal ne dagui foof ne dagui yan ko kersata hen e yimɓe poɗɗa noon ko yaltirde piɗɗitoɗa goppa no mbaɗa ni yaltu ɓornoɗa comci ma uura ko weeli gara jirloɗa mbayano yimɓe ɓe foof ni raki ɗum an haɗa kam andi a majjirako ko heeɓi kam ko fof simi yalti ko gacce min ɗum ala gacce saɗa wawi jalta comme no yimɓe ɓe foof ni ɓornoɗa comci ma uura ko moƴƴi aɗa yalta a waɗani ko boni anani ceergal ko ceergal tan raki an ɗum an waɗi ɗum hakkille ma an yiɗi ɓornade parfum min mi tanani ɗum mam ƴeew goɗɗum ko wone hakkille ma mi haalantama noon wona mi yikkuy welam ngel Amir hode meeɗa yiide neɗɗo tan mo ganduɗa mo fulla ala e muɗum Amir kam honde o changeat o noddimi téléphone cir ndongumi tan famde mi wadde yomi notoyom taade mona noddami tan omo tampini nde garmi nde aɗa andi ko wi kam o wi ka ceeraɗo gila ceeraɗa o yahani toon il faut mi nawamo galle moɗon o yima o haala hen o ƴeewa no waɗira arrangement garta e suudu maɗa o ala gacce mbiɗa yiɗno jewten seeɗa par ce que min miijino ko jottomi ko e nder galle he pourquoi pas mi yillo liggey comme ça mbiɗa dawo comme an mbiɗa jaggiranma par ce que mbiɗa andi charge o ne heewi ko donda ko ne heewi trop ko miijiɗa hen bon kalɗa ko en moƴƴi neɗɗo kam o foti liggade eɗen liggey kam en moƴƴi e neɗɗo par ce que liggey hen mbawɗa suurade te en ustu joote e neɗɗo kono guiɗel guure tan hawima hen aɗen enen fulɓe ene jogui réalité ji nenam e bawam sinde saga mabɓe taw joom suudam defnat kaccari bottari hirandi woppunaɓe par ce que ɗum woni réalité ji men enen joni an sa fuɗɗima ɗo liggade tawi ka mbiɗa comme no mbirɗa ni joni ka goto a netti wonde ɗiɗi hoɗon waɗnat mo ɗum tan woni probléme o kono kalɗa ko kadi ɗum moƴƴere an
an comme si a famani en fait mais joni ay liggéey galle ɗum ɗo aɗa wawi yillo mbaɗanan ɗum natti musde so waɗi ɗum mi yilloto mitdani ara e nder galle o omo defana men omo wutana men par ce que ɗo galle o liggéey o heewani an haɗa andi ɗum déjà tawi ko on tan banggue kam mi sikkani ɗum kam wawi fot haɗa wawde liggade mbiɗa dawa comme an par ce que jiɗmi tan ko jaggirandem ɗumen yimɓe so gondi ballodirat debbo wona question kadi ka desaɗo nder galle tan liggéey galle tan poɗɗa wadde parfois aɗa wawi wadde liggéey goɗɗo pour teggitande joom galle ma dépense makko par ce que a fotani ƴettu foof pawa e dow makko ɗum muusat an déjà responsabilité mo donɗa o foof ne heewi te no muusi sindo ko sagam dal hokka kam ɗum ɗon a haali gon ha joni tan kalɗa ko ɗo foof peut être ka jurmude me galle he te a jogui anni wallodirɗa em mais witam ala noon taw par ce que mi jogui jinnaɓe waɗa essayé yewtide maɓɓe par ce que kala ko mbeɗa wat tan mbiɗa waynade ɓe ha par soɓe jaaɓi mbaɗen essayé ƴeewen mbimi an kam ko ndewirɗa hem koko hulɗum a majjanimi tan min mbiyata wawa sentademi sa yiiɗi yaade galle Jalika hen ko tagi aɗa rewira yam ya ko min nawatma galle Jalika hen so a noddiri kam ɗum mi ñamma kam jojji ƴewde renfort kono o wawa huccite min guite o kala ko waɗi ko fof mi anda ko tigi Jibril tan cengtew net o netto omo hande o wona sehlaji o yiɗa ɗum nde hoɗi finat omo handi hen min kam mboɗo andi Jibril no wayno ɗayɗude ni ɗum tagi o dañi sehilaɓe waaɓini hen wonno ko ɗayɗo andata ɗayɗo huno muɗum anne yurmi ɗum wallahi Jibril o mbo waɗi sehlaji si andin o oy ɗum tagi yitere kam kala ko Jibril yiɗi ko ganduɗa ni ɗum rokkat Jibril jam tan o sawrata hen Jalika an artirta hakkille ma mbeɗa ha joni a yurmo Jibril ala to yurmini a foti ƴettude hakkille ma mbasa yurmadema kanko yurmimama an nde o yaltintuma galle nde o yurmimama ko ɗum tagi mbimami kamɓe ɗiɗi ɓe fof noɓe mbayi fof ko goffo wallata goɗɗo o oto yurmomo de mi yiiɗa jooɗade ɗo mbiyaɗa yurmo Jibril wallahi miɗa yiiɗi guite mo pina o neɗɗo wallahi o moƴƴani wat ko mbimami ko goppen haala Jibril mbimami ko ya ɓorno comci ɓuura ko moƴƴi jalta yimɓe ɓe jiima Rakki ɗum an tali ɗum min mi talani ɗin sa talani ɗum ko min wattata yaltinde wutti mbuɗo tottuma ɗum fof kay ɓuuri bonde min wattata tottude mo wutti aɗa ɓorno ɓe ƴeewa parfum ngaji ɗi poɗɗa fof ade aɗa yalta an ni goppirteɗa non jiɗɗa mi waɗa an moom sa ngati mbiɗa woppata moƴƴi joni ala caɗele aɗa wi ko ɗum tan weltintemi min komi jiɗɗo ya yaltu jiiyeɗa wona aɗa heeɗi hala wudde nder suudu aɗa jikka ka baɗɗo bonata waɗani bon gasi ɗum ɗon tan jinmi hen baylu ɗum yitan wayra lay ha maytoro ni dal goppetɗa mais nan noon ko mbiɗa yomi ƴettu bon est ce que an mbawɗa ko e galle he bon ene wawa ɗum par ce que tawi Allah maaro ma ene weeli hirare ma ene weeli keccari ma kam a rendani ɗum hay goto mi anda ko hoɗon technique pewdirta keccari surtout keccari ndi saaha mbeɗa heeño jammaji gas ham wawa timde keccari am nde goɗa hamdi waɗani ɗum no weli nande ɗum kam ko gonga mais bon en ƴeewat tan no waɗi ɓe ganduɗa eɓe mbawi hayso tawi wona comme no mbaɗiratmi ɗum par ce que goto fof ene mbaɗirta tan kaccitari kam ɗum wonta probléme an min toppittoma hayso tawi somi hande ƴettin mbiɗa liggo mi woppata hay goto goɗɗon toppitoma mbiɗa wawi gérer ɗum wona probléme nane nder haala ma noon won kalɗa wima ɗiɗi mbeɗa yaari ɗiɗi tan mettinɗa pourquoi pourtant ɗiɗi mbaɗnomi ha te mbeɗa andi an no jirimam ni a heƴñama ha garɗa de kono elle tan apparani pour heññude goɗɗo ara pour lan mbiɗa heñno goɗɗo mi mbi jaaki ɗum adunam heñnude goɗɗo eyyi an mbiɗa kala ɗo joɗɗa a wawa accu haala ɗiɗo on yeehi oppu ko yewti yewta le passé c'est le passé joni gonɗen koye présent min mbaɗ concentré o e présent woto haalta ɗo ko yewti mi yiɗa nande ana wonna ko waxtan am an a nannanimi e keññoɓe ɗo goɗɗo de
ɗum miijotoɗa sees mi kala miijahi ɗum hay pourtant wona ni mbiyinɗami noon a soso joɗiɗen ɗo eti minama mi yejjitim siftirani d' accord ala caɗele a waɗi d' accord ala mi famima tan an jamde min tan dewata a warani hay goto goɗɗo ɗo internet ma tampinat hoore ma rewɓe kewɗe tampinat ɗum rek Rakki min ni jillomi ko noldema jahna kam wuro Jibril gaddana kam bagage am o kettito ɗon kono wona fof noon hande ni garanmi mi talani ƴettude carte d'identité am papier ɗi goppinomi ɗon fottini hen min ɗi sohli te an haɗa andi mi wawa ɗon ruttu ana leeli haalde ɗum ni ɗo kay ala bagage mawɗo ala bagage tokos somi feli yatnon ko bagage o fof ndegginami mi adda mi ɓofta fof haydara mi oppata to mi adda laaɗo gotol ya garta woni muus jarani mbaɗa toon ya garta an e ko jiɗɗa ni goppirteɗa isimi haytatama nulde sa kono an a ɓurtu Rakki woto yah toon saabi Allah hara kam toon addana haala sa yehi waɗ ko mbimami ko garta dow jaam mbeɗama andi a fotata hen hade andi min mi wawi immo tan noon mi ɗewi mbeɗa addoyi bagage te min doora ar ay an haaldude ma noon yonti an ko tagi hoorema nde ala ndiyam ɓe jejjitima so gorko oppimo oppu ɗum ko noon aɗa won ƴetti hakkille ma fof tan aɗa waɗa e mabɓe ɓeɓe parani arandema de saɗa wawi mbatta e hakkille ma somi yeehi toon hay ko woni toon suwoji ɗi haydara mi oppata mi artira fof ha laaɓa mbatta e hakkille ma fewnude hoorema gorko goɗɗo wawa arde an wa gacca chaque fois sen ley tan haɗa wima gorko goɗɗo yima mimmi ɗum wonani hakkilam an mbiyata jali kay yiyani no mbaɗa an wawar fee hono jehirɗa an min mi yeehi san gartumi an suwa yahde min golɗo ko enen fof jadata mine ma enen ɗiɗi ɓe fof mbaddata ɗo mankaji ha weela yahdu yaha para réglu feewe hoorema saabu kala ko wone debbo nane maɗa aɗa feewi aɗa wayno jaam somi addi bagage o ƴettu hakkille ma mbatta ɗo goppa galle Jibril en ɓe koɓe oppuɓema so neɗɗo oppima oppu ɗum Amir boy min ɗe ballital sérieusement Layla wonki fussidem pour yiide liggade quoi te hakkilo ala to woni so wona arde ɗo e société o ɗo en diggoɗo te minen min gadiraka horense minen min gandi debbo so resama e galli liggoyta sen liggey galle liggoto haala hen ɗon ɗum dal o tampinata kam ɗiɗo balɗe fof ana joƴani pourquoi Layla wonkoye walludema an tan goto ça ne suffit pas an tan goto liggey ma gunna hen Layla miirama nen ɗon yumma e bamma nen ɗon toi aussi yow kalta o Layla wonkoye walludema accumo liggoɗo accumo o ara ɗo o liggoɗo watta liggidade ma jamme nalawma o dawa ha ɗum ɓuri moƴƴude ma de illa ɗum a tampan charge muɗum aɗa wawi jogade ɗum ɗo ɗon tu ne peux pas ko nun mami ko jinmi yakam addal ya foɗɗon saabi Allah Rakki mbeɗama andi mi wawa fin janggo jaam fof mi adda bagage am fof ɗo te min doora ar anne waɗanam ko mbimami ko mami addu taw ko ɗum tan jiɗɗa somi paari mami yato mi adda ko jiɗɗa ko an somi hokkama damal noon mi adda foof wiyanima fof addanami ko mbimami ko mbeɗa andi jikko ma Rakki an a kam ma fotata hen Jibril ko ñamminma Allah andi ko bone woni aɗa andi ni mbami Jibril mi wawa fin janggo jaam tan mi tego fof lesdi ɗum wawon Amir e debbo kala kaɗa wonɗo wono ina continue so wonan ɗum continue tan no fof gonɗa ɗum gandanɗa hoorema ɗum ɗo so yeehi ha yeeso taƴat ɗum conséquence uji bonɗi addata hakkude ma hen ɗum gañami hen en tout cas boy ye fontidirde yumma en e bamma en accu liggoɗo temo janggi an ɓuuri andude woto tampin hoore maɗa surcharge muɗum tampinte lornede ala fof ko mbawata wadde ha ɗiɗo facture aji comme ça
accu o dawa ɗo so deyi ɗo o wallit ko an tan wallata goɗɗo ala mo wallata sona an te kadi mi hanu makka tuwawsi mi debbo kanko ko wonir toon hay batte rien du tout elle ne fout rien du tout là-bas aɗa andi won ala nafoore so yi famille o fof hay goto ala gaɓɓude kanko goto dañen gaɓɓude par ce que to waɗa ɗo min mbaɗaka ɗo kadi jomum koko bonna bewne ha ɓurti wawa defti hay ataye sah bottari walla hirade également hay kaf wawa fewnude liggotako watta haydara min ɗum fof wona probléme o aɗa ɗum probléme o pende so resa kam yii hurtiji no cogru wurtude galle mum resa pende kam moom min kay gila gila mo famɗi ha hande hay batte ala ko wawi suudde hay batte yumma an accirimo noon tan lonnata defata en jooɗi tan leli tan huccite ordinateur uji tan tiktok en daara tawa aussi accu debbo ma walluma ɗum woni yiyandema min de ko ɗum woni yiyandema won koye walludema c'est ça ma décision de mi anda noon an kam décision ma ko mbatta accu Leila ɗo toi-même tu sais alandi comment elle est intelligente aɗa andi aɗa andi ko nafatuma ani d'accord voilà courage seulement inchallah mais min mi pare jibril hin ɗum andi kono ni gonmi ɗon mini muña mi yiɗano yawde yaltu e si min ɗum simi yalti galle ma woni mi wonta ɗo huttu kam hin ɗum andi sa andi kala koye cukalel kaldata no ñoƴƴirɗa ni mbiɗa e min mi pare jibril min ɗon ganduma suwa parde jibril saabu hay sinaɗa haala jibril jiita ko guite ma ɗene mbaɗa beeli jikkuɗa ɗum ne weeɗi rakki an ɗum tan miijiɗa kono min mbeɗa andi hooram si mi mi pari hen tan mi pari hen andan waɗanam ko mbimami ko an haɗa andi mi waafin janggo jam mi rona bagage e fof mi adda ɗi noon mi addu somi yeehi kadi mami reglo no mbiɗa ni mi dugdetake mi halta tan ko boni somi yettema mi yetto tan mbayami kono cukalel nangel jardin ni somi yettima tan mboɗo daraɓe eyi kayno mbiyami tan ko nene mbaɗɗa bagage jali ka woni ana haɗa andi nene ramat kam mun ɗon s'il te plaît rakki saɗa yaha ay rakki watta ko walla watta ko boni an ka layta ko sa a nandani ɗum ala min a gumani ɗum somi wima mi watta ko boni mi watta ko boni enen mi watta ko boni kono mi montantama caméra mbeɗa ma andi mbimi min mi nehor ay ko mbiɗa kam ko hen kaɗami kono guel ɗo daɓɓel kam somo wawi rento kam omo ƴetta jungo makko noon omo memna walla wutte makko taso en o nimsira ko waɗirno ɗum saabu mboɗo andi mboɗo wawi ñamde lahal hoore makko mi fiyamo ham jooɗo e makko wona ko dewgal wonno déjà ana suwa hakkille haali haaɓe déjà rakki an haytu sa ala mbimi ko soɓe kaɗe am ana famani ana mbimami ko so adde am haare mi adda e makko haare saabu hankkadi natti resede to ani gandirmami mboɗo haɓa e makko mi haɓa a waɗi film o déjà hakkille ma e joni mi oppi ici rakki an est ce que haɗa andi ko woni ko violation à domicile ko woni hen 20 ans de prison he eyi oppu ɗum ɗo nden waɗi min mom haɗa andi déjà minin heewi del probléme mi waɗo meɗa defa meɗa ma nawana bottari ko woni ɗum te an mbeɗa yiɗi yahde mariage ma sa yeehi waɗanam ko mbimami ko anani garta prison mom nani dari gila kalɗa prison min ana wi noppam ɗi okkune woni aɗa ndi mi suusa police mbiya aɗa nawdani min police ɓurema na anda ko tiiƴi hoore domicile mi anda tiiƴi hoore anda hoore man violence to mbiɗa kadi mbeɗa mi rento violation à domicile domicile ala caɗele somi yettimi mi waya noon cukalel ni tan ni e ramata s'il te plaît rakki mbaɗɗa garanmi ko bagasuji ɗi waɗani caɗele man wanno ni mbirta ɗum ni ɓandu ma ndu an wasi jabdede tranquillité ɓandu ma ndu yiɗa ɗum hakkille ma kono o sa ɗum waɗani prison mi nani ko kalda ko toute façon joni kam galle o kam fof jam gila de o yeehi kam joni samari no wano ni sauf que hanki mbeɗemi haaldanno e jibril mbeɗa wiyam komi jidde liggade omo haalanam ay joɗɗo en tenen mbaɗa liggey galle yami mi wawa joɗɗo mbeɗa waɗa o liggey galle fof ngal galleyal mangal
mbiyumi yo o yilla mbindaano ɗum o ɓuri ok kono mayno nanndira après entrée ok moƴƴi entrée enda Layla ngorɗa aɗa selli mbaɗɗa e tampere yan kam hannde ko holɗum nden lelde noon mi fotani lelade annen ɗum ko wendor ɗum fini ɓooyi a yiyan loote man ɓornum jonti balɗe balɗe mawno mo watti escantudem yo leel jippaade ayide pourtant gonɗon ko parde pour jippade ni mais wonɗo haaldude e am téléphone ɗum tan ha sinon an mi haalani ɗum hanki kadi an mawne omi annda tan hono mbaɗatmi ɗum a wawa haal tan haal ha daɗa ɗum hanki ɗo jooɗi mbimi komi jiɗɗo dawde mi yillo liggey mbiɗa dawana kam pour mi wawa jaggirandema e galle he e dépense uji ɗe fof man ɗum sa ɗum dañike ala goɗɗum ɗum kalata omo haalana kam ay debbo desaɗo woni réalité amen ko joɗɗa e galle haɗa waɗa ɗum haɗa watta ɗum min mi wona mbindan mi arani ɗo pour mbiɗa defa mbiɗa wuppa mbiɗa lawli mbiɗa fitta komo mbimi ko en plus ɗum no moƴƴi hamma e haydara ala hen aduna kala jiiɗa ko jaggidiral rek te han min somi ligginoma ko arrangement mum wonata par ce que mam ɗum tegui tan ko heewi mbiɗa sikki ɗum haydara ala hen ay Jibril ala ko heɓi ɗum so wona nayre jungu ngo taƴa koye wakkorde jambere o negani wadde haydara ɗum noon ala mo rokki ɗum so wona Jalika ne woni ɗo tan ne woni bamguel jiggore hunde fof ne ferferte entré Jalika Amir Amir ça va selli ça va Jalika andi ko addi kam probléme hakkunde ma e Jibril rien que ça gandira noon par ce que guila mbadduɗa e Jibril ha hande mi yettaki ɗum tan addi kam ɗo par ce que aɗa andi hakkude amin Jibril nomin mbaɗi jinnaɓe ne gandi nomin mbaɗi par ce que probléme watta hakkude moɗon mi wasa arde ɗo nani an mbiɗa Jibril ko sehli ma an Jibril ni tehrinma ana tehrani ɗum noon sa ɗum waɗino noon Jibril kala ko naati ko ganduɗa ɗum fewani amma ɗum fewniti mbaɗa anda liggey kiisɗo moƴƴani e debbo liggey kiisɗo mo waɗanno yeeso ko wona ɗum ni haɗimo dañde ɓinguel an noon jimmi ko mbatta hakkille e hoore ma ko Jalika jamno ko an hoorema jaɓ ɗum daro ha tiiɗa dadoɗa ha tiiɗa gandinamo oɗo galle no foti ni debbo desaɗo wawa ɗum jogade kañum tan hande boom hay debbo goto natti wadde ménage yimɓe ƴettoto ko bindanuji walla boyuji mumen garani pewde galleji kayen jogui laaɓal galleji kono yawi debbo ma tan yo waɗ foof ƴetta foof tan pawa e muɗum ɗum ko an salato ɗum de par ce que ɗum kam ko nayre tan wawi won an galle mawɗo poɗɗani hen tenen jogoɗama wona mbindano wona haydara min ɗe golle min mi wawde waɗ ɗum mi hattanani ɗum ni finde pitta lawƴa guuta tawi no defde ala probléme mais o galle way mawnuni hen tenen ɗum koko ɓurti wattu hakkille e hoore ma kala ko mbawɗa wadde noon pour jamnudemo gila e law saɗa wawi mbaɗa hande kam o andi hakkille makko ko an tan heddinimo te sa yihi ko perto jinmi noon ko tinnoɗa e hoore ma kala ko jiɗɗa o waɗa ko joni pewjata ɗum o waɗa ɗum te oɗo galle hande kala joguiɗo galle poɗɗo ni yilto ko mbindan mum e boye mum jogo laaɓal galle kono wona debbo ma yo wondema yo weltini
yo weltin yimɓe galle yo jogo galle yo jogo laaɓal galle ɗum wawa wonde debbo wawa wadde fof min kam aɗa andi to gonmi ɗo mi wona jogorɗo tan wiide mbeɗa yaha mbeɗa lawƴa ga mbaɗa fitta ga par ce que aɗa andi ko préparé mi ko kam ndi mawni paymi kew mawɗo gomi koye fewnude ɓandam ani kalanmami ko so wonti noon defgol en e ɗum ɗo nena mbaɗa andi kañum kam machallah ina softi sa defani tan nen mi wawi defde kono min kam lawji kam hen hami laaɓa hen jeeyɗa waddu hen hoore ma ɗo haɗa andi ko arrange men enen ɓe fof bindan so wona ɗum a liggoto mi liggoto te en mbawata hen haydara par ce que galle men so laaɓi ko enen so laaɓani ko enen waddu hen hoore ma a siwa yaade minen ɗam galle o hande ko galle ma wona gallam de kadi min mbimami komi pewjo no jaarumi kono galle o ko an resaɗo ko an andirta no kilirta hoore dombru ma te kanko sallallahu alaihi wa sallam mi haalde Jibril kala ko mbawmi nannude nofuru makko ndu mami nanni nofuru makko he ko heddi ko noon ko an waɗat ɗum koye juuɗe ma woni min haalan ɗum de an de balɗe aɗa leeri de aɗani waaji de minen sah par ƴetta bagage ma jaha lawol ma guppida amen galle amen comme ça ma probléme goto hero banggue hay au moins sallahu lamɗo jeeɓi yo ɓerde ma ɓuuɓ joni mi luɓiro mon ko onon ni mbattat yewnidemi oɗon noddam yomi ar an Jibril ko jaggirɗoma comme on frère mais an intérêt ma tan ƴewata a hersani en a hulani Jibril kala ko naati subaka kikkiɗa ɗum andi kono a yaltintarema probléme aji ɗiɗi woni a yeeɓa ɗum ha naata hen mbiya an ka sehlima an gacce waratama sa an ko mbaɗɗa ko fof hande daraɗa ɗo mbiya Jibril c'est mon frère ɗum a yahat mbiya noon goɗɗo mais wona min an ganda gacce waratama Jalika uddita hakkille ma par ce que min e Jibril koni wayno presque minen jiidi yumɓe baw par ce que min ɓoydi Allah waddi amen ɗum noon o heɓata probléme hakkude makko e joom suudu makko woni an mi wasa yettade ɗo ngara mi wiidem tan noon gandira noon ay Jibril jamma e ñalawma ko haala ma o haalata andu noon gilli makko e maɗa ha hande ene ɓeydi gandira noon jamma e ñalawma ko haalama tan o haalata entreprise ɗum jamma e ñalawma ɗum noon garmi wiidem tan ko muñ ka debbo par ce que dewgal ina muusi wonduɓe baddata nani ko mbimami ko hande ko jinmi amede woto tampinam mi talani haala te ko layta ko so comme ɗum nahnani hooram par ce que je te considère même pas hande ko jinmi gimmoɗa jalta wuram te que ça soit la première et la dernière fois haɗa ɗo arte a nani kam an wona an tahata mi waɗa changer décision walla mi waɗa komi yiɗa wadde Jalika ay toujours ko noon mbiyata ce sont des choses répétitives tan kalata ɗum ɗo ɓenni le passé c'est passé ko wonno hakkude meɗen c'est un accident ɗum kasi ɓenni ɗum ɗon mi yafinima am han tampi mais toujours aɗa haala ɗum ɗon toujours ɗum tan kalata an haɗa andi ha haɗa maaya mi yafatakoma ɗum mi yejjitta ɗum nda an a yawni dignitam an amide wallahi gacce sina waranno min mi wiyanno ko an a ubbi yaam an a hersani haɗa ƴeewa Jibril gite min no mi wiyani sa haalan min isi an hersani haɗa ƴeewa Jibril gite ha joni an gacce waratama de sa haali tan haɗa jaa air innocent ni hentene ana kostimma ɓurdu Jaram, il n'y a pas de problème. Miɗa yaha noon an ɓoyni ɗo hoore ma de ma andu komi gartowo sohla jibi inchallah sa arti tan tawa kam ɗo sa nden waɗi amma nawar ko poɗɗa ko nawar
comme an gacce warata mi artama ko jire bindiri salmina sabu esnani imi aduna komunyal wawi fof oduna alla joba rokirta besgo so alla rokima am jeyi so hadi mo munyal ko jom yurmende woto nyohebo woto koynemo woto bonne gurna makko alla jomam ko jom yurmende woto kemine aduna komunyal wawi fof oduna alla joba rokirta besgo so alla rokima am jeyi so hadi mo munyal ko jom yurmende min koy mi ronki famondirde esirabe min koy mi ronki yewtide jikirabe sabu mo desnani diraga irtaga ibaga irtaga wona dum reni dawgal nene kubu ifaf ko goga medandi dum